Bismillah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa sallim. Tagal yettude Allah julde e nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moƴƴere yurmede kisal jomiraɗo wonimo. Hande ko jonde asli hollirore ayawo gandi min joni. Bela min badda ko fulɓe mbi hakkude giɗo e giɗo tuba ko e mbi ɗum sifoynir arabe e mbi baynal ababe. Hande noon min jooɗi ɗo ko jonde waɗande pullo danejo on mbiyanmi giɗo fulɓe Sow Aliou Dembourou Lella. Ngol ɗo leɓol koye dow inde makko waɗa tinne jiiloɗen ha jiiten to Aliou Dembourou woni jehen toon Aliou Dembourou Lella. E to banggal wambaɓe to kadi ko wamba e ma ina jogui guitare o ɓiyam ba gueɗamo Thiambel Gueɗa ina waɗa lycée national. E to karam ba Thiambel Seydi Gueɗa kamne ina waɗa lycée dañi brevet. Wondude amin ba Thiambel Gueɗa hande ina hawri alarba 13 lewru 10 ɓuru hitande ujunnaji 2021 ɗo e weeli ngara wuro makko go jaati. E ɗo galle sehlam ɗo Demba Kase. E Aliou Dembourou Lella ngol ɗo leɓol waɗa koye dow inde maɗa pullo bawɗo bakkiliɗo karɗo ñeeƴo ñamde hen. Lamɗo mo oyani bandu men. Eɗen beltina ɗo noon kadi ceerno joom dalilu o ba Moutar Samba jeeyaɗo to wiyete Thiacoro wuuro aynaɓe nayyi. O pullo mbiyanmi condi muɗum ina waɗi dalilu. Ibrahima Ka noon en jejjita ɗum commerçant export import kamere ɗum ɗiɗo kala. E miñiraɗo tedduno ina tawtorade Ndiaye Kassé. Aliou Dembourou noon hoddude wiyata jaati pullo joom dalilu. Ay somi hoɗi noon hami ari miɗen yewta fulɓe ɗe balɗe hecci hanki mi walde Ibrahima don Alhaji Dulel nokkude wiye Poran Sare fulɓe. Thiambel Gueɗa mbimi nam haade men e nadde nayyi haade men nadde balim okkima 300 000 capanɗe jeegom. Bisimilla ma leydi ndi taw noon mi yide Ousmane Alhaji Yero Ali holli kam nagge o holli kam ujunaje 10 bo. Ay babiraɓe maɓɓe jiidi yumma e baba ay mi yiide Mamoudou Alhaji Kalidou hokki kam gaari hokki kam ujunaje 10. Sow Aliou Dembourou Lella kala ko neɗɗo hoɗe batema Allah waɗi ko hani kala ko haale batema Allah waɗi ko hani. En jejjita ɗum no Sow Mamoudou Bakary Moussa e bakoli Sig Demba no to e Raneru Amadou Hogo. E ko ɗon secrétaire préfet jonta ɗo woni Tafa Baba Thiambel Gueɗa mbimi nam so weeti Allah jaɓi wedde mbi wallahi mi rokkima tereji ɗiɗi ɗo e Raneru Amadou Hogo. A jarama Gueɗa Thiambel Gueɗa. Ba Dawda Alhaji Hammadou Dialali
jalali sare fulɓe on pullo ine ganduɗa ɗo fof warante gaari bokkuma kolte tati bokkuma ujunaje nogas bokku toon Basiru Alhaji woni so Aliou Dembourou Lella so neɗɗo moƴƴi kono maɗi wata wonalle kiɓɓol garɗo fo sarani ɗe balɗe mi doyino e pullo danejo kemi haalde e bandajo ba Jafara Hammet Simbin Bara rawane o naati leydi ndi o rokki kam 500 ujunere o neldi kam ujunaje 100 gaso ɗe balɗe o arti o noddi kam o rokki kam ujunaje 700 o rokki kam ujunaje 100 gaso Demba Bamba non kam woni maire doji en jejjitani ay Ceerno Moutar Samba beltoɗa seydi so hanki fulɓe mettani hanki meɗen ko en ɗam ciiɗam jaaɗɗam e juuɗume ade gacci ƴeew ko fulɓe mahino gure meɗen beeli mbaɗi yaadiɓe fulɓe nangodire naatiɗa sen jibini sukaɓe meɗen jangguinen koɗen gure meɗen yiiɓa mbaɗen ardiɓe so a hoɗani a wawa namnade forage ndiyam sa hoɗani a wawa namnade suudu école sa hoɗani a wawa kadi namnade gaɗɗa suudu docteur Amadou Adama Demba Samba Diagne kanko jaɓɓimi Congo Brazzaville avion goto nawi e transport air Benin Boeing 737 ba cabel gueɗam mbiyminam mi rokkima ujunaje 100 salminade mi rokkima montorado min gari min mbaɗi formalité min jipiles e mi tawi auto ina dari min naati jimi wala wona winda hen corona climatiseur ngel jippini min leggal gotal ne wiye kuyɓe ardi bonnani seydi so ay gonɗo lebol mamin koɗɗum e jolle jolle fulɓe saabu natirɓe leydi ndi koɗo wiyete andi yari sare fulaɓe mi yiide ba Abdoul Sile Seydi Hammadi min abbi terrasse to jaɓel gueɗa mbiminam 10 ujunere nani mi okkima ñale nayyi a wiyete mi jippanima ceerno mawɗo ɗo Kanel ɗo Aboubassou oyi caɓel gueɗa mbiminam ko jiiɗe ɗe tan gonno godano taw kono nanalla ɓooyi rokkima ujunaje 50 salminaduma simillama ɗon mawɗo pulajo jontaɗo arani mi biyeteɗo Nguru e ɓiyum Aliou Nguru kala caɓel gueɗa mbiminam miɗen jeeyi nokkuna wiye weedu Sembane nde min ƴetti weedu Sembane o yaltini nogasena ujunere wi ko salminaduma mi hokkima wiige sukaɓe sonno fo naninake jonde heddaki gadde gaci ɗi mi yarna pullo dabel najo mi yarnimo gaci nous sommes les griots africains c'est venu accompagner tous les peuples pelles dans le monde ce n'est pas venu pour partager ça non c'est venu en global tous les peuples pelles dans le monde min garani peccodiral min gari ko urdude kala ɓi pullo e nder Afrique sabude duuɗe ɗe peccaɗe mbaɗa ko nayi tuba ko e mbi ɗum 4 coordination west l'ouest nord du sud central Jibi Alhaji Batou
to e jonkore keɗa wuto ujunnaji capanɗe nayyi nani mi hokkima yo nagge ay miɗo wonde ɓiyam nanɗuɗo gitara e jaati woni 10 Karim Adama Demba Sow ko miñiraɗo ene tawtora jonde nde saabu Aliou Demba rokkiɗo kam ɗo ngari ele wasa aɗa tawa arsinamina samba madame taɗe guelon sa tawtorama e bande alay sago min ka en gari so saydi sillirel joni noon ina wayno Sow Aliou Dembourou Lella en gari e so saydi sillirel oya to banggue kollegol magol min kodi hen joni noon mi arte so saydi sillirel ñalgu meɗen en kaali ala ina hawri 13 lewru ndu ganduɗa ko 10 ɓuuru hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goɗɗo e weeli ngara geɗa Cambel Gueɗa e ba Cambel Seydi Gueɗa wondude amin ba Cambel Gueɗa e Bambaɗo Dia woni maire commune de weeli ngara Dia Ceerno Moutar Samba wuruɗo ba en gare so saydi silliyere somi are sawdi silliyere noon miɗo heewi miijade gorko jengel o miɗo heewi haalde ɗum e bandaji Diallo Saydou makka Mamma Seydi jooɗiɗo Libreville Gabon o noddi kam e téléphone ba Cambel Gueɗa mbimi nam miɗo sabbima Libreville Gabon mi ari ha Bamako mi haalani gorko jengel oyi ba Cambel Gueɗa mbimi nam janggo 10 subaka mi noddete wiyeti jengel o noddi kam oyi ba Cambel Gueɗa mbimi na min eldima 1 million guita hen mbiye guita hen jaɓɓade mi ƴeewi ere Mali ay nde min jottinde min tawdiri aéroport addi ko auto biyeteɗo Audi ina soda 72 millions ba Cambel Gueɗa mbiminam joni noon noddirmami ɗo ko saɗa jogui caɗele ko wona haddema mayde e ñawde kalanami mbi miɗo jogui jaati l'an 2009 gonmi ko Nouakchott miɗo heewi jangguinde ɗon sukaɓe ko yiwasi gonmi ɓuya meeɗi yeytade galle mbimi wallahi appa pare no foti mbimi 1 million pour lokki kam sek ñandum jaltumi luwasi Nouakchott l'an 2009 ay awoyni jeeya 7 kilométre a Nioro mi waɗi balɗe mi salmino yimi se Saydou Kane Madina ala heeri jeeya on pulloyi Cambel Gueɗa mbiminama rokki meeɗi rokkede 2 millions yimɓe na kirto mbimi rokkama 2 millions de ko nana yimɓe na kirto mi rokkima 2 millions baɗo e cuuɗi marani jamde docteur aussi wala joni noon hanki meɗen Seydi Sow Aliou Dembourou Lella
hanki meɗen na weli wonno hanki jiidigal na weli ko en ɗam ciiɗam jaɗɗam e jurume aade gacce awrama noon eɗen gandi e nder tubakoɓe wittoɓe sen gadorima deftere tuba gotoɗo historique écrivain biyeteɗo Francisco Mormo Dola Rom historique écrivain wonko haali gurdam fulɓe kanko waɗi wondema ko fullo ade aduna heɓanno neɗɗo adi feeje koye Afrique central diwan dundi wiyetede Sambi o neɗɗo peñoɗo ko ɓalejo wonno Adama eɗen gandi ko ɓalejo wonno saabu sa ƴeewi aade walla adi koye ɗemgal fulfulde ɗo e Afrique ujunnaji ɗiɗi e temedere ɗemgal haalete holto aade woni walla adi so wona ɗo Dia Adama Samba commerçant Wuro Sogi Baba Camel mi salminirima ngari tatiri ujunnaji sappo ɓi sehlam ko ɓi giƴam ko ɓi pula mi yiide Diallo Marabu Yaalo mbiɗo wonde ɓeɗo suka e fof pullo o nanni kam e Samour climatiseur oyi Camel geɗa won ko jiɗmi haalde seeɗa oyi hande noon mi lamnete nayi e kalis e baali e beyi e galleji ko jiiɗa fof maɓe roke gorko e village oyi kadi on ɗo galle mi yiɗa mbaynaɗo ko ɓuuri hitande bisimilla ma ay mi tawdiri ɗon e miñam ba seydi geɗa Diagne minen mbaddi coopération ɗum noon Aliou Dembourou Lella kala ko min koɗi ɗo min mbaɗi ko belawel ma ana yiɗɓe ma ɓe sehila eɗen beltina en noon kadi kiɗo leñol pewnanɗo leñol Abou Djobade e Seydi de joom moƴƴere joom aadiyankagal joom endam Diallo Demba Mamoudou raneru Amadou ko tawete e Diallo Yero Mamoudou e jejitani ɓe rewɓe maɓɓe ay ko nan me leydi komi yide ko ko cannarajo Somodi Amadou Ali to wiyete Seno Palel Camel geɗa mbimi nandanoɓe jiiɗi mi hokkima ujunnaji sappo salminani mi hokkima ujunnaji sappo bisimilla mi hokkima ujunnaji sappo mi hokkima wiiki ara ɓe mbi lesa jaddi wala ken ɓe jiddi baba waɗi mama waɗi ana waɗani hay goto haalata aduna ko heediji noon Seydi Sow ana yimɓe ma yaadi ɓe ma kala hay goto min jejjitani fulɓe nangodiri naatiɗa mbaɗen gure meɗen mbaɗen ardiɓe so yimɓe peccima leefat Sal Dawda Aliou o tawete hande ko leydi Côte d'Ivoire dundi wiyetede San Petro leydi Nioro Jeeya l'an 2020 wonko haalani mi Baba Camel mbiminama wi confinement waɗi mi nani aɗa e guinaɗa leydi Mali mbimi walla wi haalni darto mo wuuri lewru madi fof mi laldiri ujunnaji capanɗe jeeɗiɗi joɗona ndeƴa ɗum woni rawane mi dilla feeñ o ɓiɗɗo waɗi noon toon Moussa Amadou Hammadi woni 5 millions nde nanmi Côte d'Ivoire jipporde avion ji bokke o pula alani kam Ba Camel geɗa ɗo e leydi Côte d'Ivoire mbiɗe jogui ɗo 600 nagge haɗi en jaade tan ladde nde ina woɗɗani aéroport jinnomi ko sa jiɓɓima jeen kono mi tawi jaam ari mbiɗa koma 5 millions
kaɓamɓe o yimɓe ɗiɗi garon kadi waɗa noon ko wiyete mi haalani Hammady Thiambel Guéɗa e Seydi Thiambel Guéɗa e Guéɗamo Thiambel Guéɗa joni noon min mbaɗi confirmé ko min e Togoram e Guéɗa jahata min jewta ko cuutigorel kala ko neɗɗo hoɗe battema Allah waɗi ko hani kala ko haale battema Allah waɗi ko hani seydi so